tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daade duniyaaru on calminama on paami gonɗen ko ɗo e nokku biteɗo place du souvenir africain ɗo e Dakar lamorde Sénégal ngam noon fiilde orgal meɗen ko yowti e yewtere men coftal ɓalli men e oɗo alet sappo e nayyi lewru sappo e ɗiɗi ɓuuru nde tawno noon eɗen jogoren haalde ko yowti sikki ala e on coupe d'Afrique no mbiruɗen ni joni tedduɓe ngal ɗo naltal ngal jiiton oɗon gandi ngal finninta ko dendagal leyɗe Afrique ɗum noon noddi eɗen gandi ko e coupe d'Afrique paɗen woni folotire fiiji ballon waɗetego toon to leydi Maroc ɗum noon caggal nde kalɗen yoga e diɗɗi ngol bolol men gartu e diɗɗal F eɗen gandi woni toon ko Côte d'Ivoire leydi Cameroun Gabon kam e leydi Mozambique piren pacciren kono tedduɓe oɗon gandi haala kadi jibinama caggal nde mbiyan doggi walla listuji fijoɓeɓe lollina min ƴettu e yoga e leydi kaalen holno bandiraɓeɓe jiiri ɗum ko wona ɗum ko tedduɓe gam timmintinde yewtere nde min kala e Ligue des Champions toon to Europe eɗen gandi kawre mbaɗi talata kam e alarba kawre pattam lamiji waɗi hen jawtuɗe no fewi jurniteɗen ɓe ganduɗa mbaasi kono kadi e folɓe hen e holto faya e ha joni gonɗon folotire tedduɓe ko ni jogori wonde mbadi yewtere men woto jejjite rewdade min e médiaji meɗen rendo kono kadi e woppude hen miijoji moon tedduɓe on jarama.